weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to fonde eliman e nder galle aboy ba ko on waktu yoni ha to guijilona e nder galle abou dioɓa kame mamadou abou gadio ha e suudu ummo sakke ñang e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi sénégal sarɗi yanke biteɗo tafsir thioyo e rima hooreji leydi sénégal nde firtata ngal kuulal L29 L31 o holliti ngal kuulal ngal hooreji leydi seyni ko kuulal bongal ngal alna nafoore leydi ndi sénégal to leydi Mauritanie tato wonnoɓe folota mumen e takko maaje ɗe gaza kañumen biftiɓe ko armée leydi Niger ko armée leydi Israël ɓe erima wonande laamu leydi Mauritanie nde wawata yaade hen koyɗe jama to leydi Mali to bankasa wuro wiyetengo Komodogo kene tolno e daabeji kewɗe kañumen goni biftaɗe toon sanga 3 heures jamma neɗɗo goto wasi en fitta ɗum hewɓe gañama hen taw koye jango musgo wangu toon o jamma beɗɗo to Guinée Conakry diwan Mamou hôpital Soya tato walla mbiyen ɗiɗo kañumen jowa ɓe taƴanama ken tolno e lebbi 15 kaso million ngaji 3 koppeje franc guinéen ɗum ko caggal nde ɓe jeebi on garnoɗo jibinde kabruji men manaw men ha to Côte d'Ivoire RDC Congo Nigéria mayen jatto Congo Brazzaville ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumen gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholestérol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogas dujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoma yonti kompital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Horejo jagaɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ene tijja yeeso sarɗiyankoɓe toon to sarɗiji ndu leydi ndi Sénégal ɗum ko ñande nogas e ɗiɗi duɗo hen lewru wonata ko aljuma ɓawo janggo ma o artu ko faade banggue joljole jolɗe leydi ndi Sénégal kono kadi namde kewɗe kame jaabowoji ma mbaw waɗede e dow oɗon fanno jahorejo leydi ndi Sénégal dialogue national mo noddanno kala hitande wawno wonde ko nogas e jeetati lewru me hitande hikkande noon wonno hawrata koye ñalɗi julde taske ɗum jeeyi sababu noon o wakaliti ndun sawru mbaggo o holliti wonande ɗiɗo hen ñalɗi kaldigal fuɗɗoto ko ñande nogas e goho ñalawma janggo alhamis o ha fayanma capantati goho nduɗo hen lewru toon to galle lamorgo to kono kadi ko pelle pelle wonande dawriyankoɓe ha e diiniyankoɓe kono ne kadi ha e société civil o moni kala ma dañ ko haaldi e muɗum ko fate banggue kaldigala goƴa e sifa leydi ndi no yarata ni hen ko fate banggue ndenka e kisala yoga e leyɗele kaaloje ɗemgal franciyankore taw kadi koye nder leyɗele Afrique jooɗima jonde mumen nogas e tataɓire jonde taw kadi koye sarɗiyankoɓe gardegol wonande hoorejo susaliji leydi Sénégal El Malick Ndiaye nden jonde noon laatima e nder Dakar ko fate banggue sifa nden ka kisal wonande Afrique ha tenti noon ɗen leyɗele kaaloje franciyankoje taw kadi ganduɗa ko ɓen sarɗiyankoɓe jeeyaɓe ɗin cuuɗi sarɗiyeji eɗen leyɗele ko ɓen tigui mbawi tawtorede nde lulnde golle jokkodiral e ɓeto ko fate banggue sifa e nden kay kisala ɓe darni noon calɗi nayyi ɗi ganduɗa kala hen saldude halfina hen walare mawde no fewi tenti noon hen woturu ko dogde koyɗe jaam yoga e leyɗele taweteɗe e nder Afrique taw ko caɗele ko wayno Soudan hay nokkuji goɗɗi mum kala garten koye awo ma jekkaɗe leydi Sénégal jagoɗo awo o holliti ɗum koye jonde ñande sappo e ɗiɗi ndu lewru o holliti wonande kay ɓe dokkiri licence uji taw ko société ji nayyi wawa kay awde e nder maje kadɗe leydi ndi Sénégal o holliti gon miijo kay lawɗino ko gila tan nogas e jeegom novembre 2025 taw koye bato jagorɗe ko joni noon wonande kay ɗi société ji kalnoji mbawi tottede licence uji mumen beele tigui mbawa awde e nder maje kadɗe ɗe leydi ndi Sénégal sarɗiyanke biteɗo Tafsir Thioye mo ganduɗa hanki o waɗi haalande mum ɗum noon koye conférence de presse moɓe juɓɓinno kanko ene Doudou Wadde en kala o arti noon e yaññade ngal ɗo kuulal ngal ganduɗa ko Pastef naɓe gaddi ɗum teni kadi gooti ɗum ngal mbiyata L29 L30 ngal ganduɗa ene wawi uddide demal walla ni udditini demal Ousmane Sonko jeeyede e sumgoji wonande 2029 so haaji jomiraɗo ngal kuulal noon ngal arino ha e juuɗe hooreji leydi Sénégal on noon nawtino ɗum toon so sarɗiji to caggal teskede wonko ngakki hen ɓen sarɗiyankoɓe hono hojam ɓe pewniti ɗum El Malick Ndiaye nelditi ɗum wonande hooreji leydi ndi o silni ngal kuulal ngal ganduɗa oɗo saaha kanko Tafsir Thioye holliti ko kuulal bongal no fewi ala kala ko moƴƴi hen ma Sénégal naɓe kala nimsan ngal ɗo hen kuulal o holliti hooreji ɗe ndi yo firtu ɗum ha laaɓa walla gueɗe ɗe ƴewte ngal kuulal so ngal ɓenni tan moƴƴanta leydi ndi Sénégal garten koye Azer eɗen gandi hande ceerno Alassane Sall accani o société mo ganduɗa rokka ɗum taw kadi ko fade banggue kuɓɓam dowri ken tolno capantati e jeetati milliard koppareje franc CFA mo namdo ɗum ha joni ɗe koppareje holtoɗe naati e ɗiɗo sifaji kala muɗum o holliti ɗeɗo gueɗe kala poti ko laɓɓinede ha laaɓa nde tawno wonande ko fati banggue ngal gollorgal taw kadi ɗe koppareje kala ko fati banggue kuɓɓam dowri ha hande ala kala ko yiya hen Haydara Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass khalifa mo Madina Baye kono kadi ko khalifa
wonande fayida tijaniya mo ganduɗa kadi kam woni président dental union islamique afrique tawama toon to leydi algérie jaɓɓimama mo toon noon ñalawma hanki o wawi jododade e hoorejo leydi algérie woni abdelmajid tebboune ɓe mbawi haldude toɓɓe kewɗe no fewi tenti noon ko fati e gurdam leydi le afrique tenti kadi ko fati banggue diine ha tenti noon leyɗele joguiɗe caɗele to banggue diineji e nder afrique kala sumbu joom ko ene tolno e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo migrant wonnoɓe laana iwɓe to Gambie ko laana mabɓe joofi e nden tufde kay kene foto wonde hewɓe mabɓe noon mbawino dogde gila nanggaka capanɗe joyyi e goho wawi nanguede hen ɓen noon ko malinaɓe ene hen noon hewɓe kadi nanggaɓe toon to Gueule Tapée kene tolno e 16 on noon wonande kay dognannoɗo kan laano on kam ko dogɗo suwa taw yiitede ten ko ɓooyani ko tan ken tolno e 165 nangganoma hen kadi rewɓe kame sukaɓe kala mum oɗo saa noon ummitogol ko fade banggue laaɗe ɗe fiyade maaje kay fade toon to Europe koko fuɗɗiti eɗe dumuna teskama hen no fewi gattaten koye dossier ji wonande débati gorkati en oɗo saa kadi dossier Gulɗo Diaw ko dossier mo Linguére ɗum ko caggal de jagga toon ken tolno e nogas e goho suka taw kadi koye laylayti wonande WhatsApp kame laylayti réseaux sociaux ene ƴama hen cukalon goron ene mbaɗa recruté cukalon goron mbiɗe jalta e fedde mabɓe jomumen gona débati gorkati en kala ha ganduɗa sukaɓe worɓe ɗiɗi toon to Linguére jeyino sababu kay ha gulliti to police ɗum jeyino sababu ken tolno e nogasi goho nangga ɓen nogasi goho nangga ɓene hen mbiyeteɗo Ahmed Lamine Dia ko on noon sawti hen inde wonande Diaga Seck mo ganduɗa ko ɓattiɗo Ousmane Sonko no fewi jaggaɗo hen balɗo jammum kadi toon to kaso kanko Diaga o noon wo holliti wonande kay ko teski ko o wondi e sagataɓe 10 e dow oɗon sifa ko wona ɗum ko noon kene tolno e nogas e tato taw kadi koye ɓen nangganoɓe hiñaɓe tawati koye on sifa goni beddama e nder kaso o holliti noon kene foto wonde wonande capanɗe tato neɗɗo ne jiile ɓen noon inde mabɓe ne ganda kame numéro ji mabɓe téléphone ngaji gala hen 15 noon koko dogi oɗo saa goni koye yiilede taw koye dow oɗon sifa jeheten ko toon to Tamba sifa débati gorkati kene tolno e nogas e goho nangganoɓe toon kamɓe kala ɓe darima hanke e yeeso wonande procureur ken tolno e 14 bedda e kaso jeeɗiɗo mbawi ɗaccitede ɓen 14 beddaɓe e kaso ɓe noon jeeɗiɗo accitaɓe ko laaɓi heɓaka e mumen kono kadi ɓen weddaɓe kaso hen nayo ko rewɓe kamɓe kala ɓe jogui o rafi mbiteɗo VIH sida rewɓe noon ɓen ko lesbienne en gondata koye hakkude mumenen worɓe noon ɓenne kadi koye hakkude mumen oɗo saa noon police gendarmerie toon to Tambacounda kañumne ene rewandi goɗon felo o wiyete ko Faye moɓe mbiyata Mara milliardaire eɗen gandi woni Serigne Faye mbiɗo hoore mum ko ceernajo kono kadi ko ceernajo milliardaire eɗen gandi kañumne nangganoma e caɗele ko fate débati gorkati ɗum ko caggal kay nde o yani tan e cukalel golel guel duuɓi 16 e kala sa mo waɗa hen yahata tufde artata ko nden noon o wawi nanguede hen ɗeɗo balɗe kala o wonano celluɗo toon to suudu makko kaso to Rebos to caggal noon o nawa toon to hôpital Abbas Ndaw o funti noon denowo o yomo sofoya nde wonati tarodde ko nden wo diwi fallantere wo dogi caggal o nde tini noon waɗi alerte wonande gendarmerie police wo nangga ko toon to Gueule Tapée oɗo saa o nawtama toon to suudu makko kaso paɗen ko toon to Ker Mbaye Fall ko tana Moussa waɗi toon ko gera kanka yeri goto mbiɗeɗo Moustapha Samb ko on tigui tawa e suudu mum ene haɓɓa ne fiya ha maayi ko noon no gendarmerie hollitiri kanko o way kono bawnaɗo guittaɗo gila to banggue kanka yeri to gollato o nawa ha to suudu makko o haɓɓa toon saabu o leptama lepte musde no fewi ko bam makko noon yiiti ɓandu makko oɗo saa noon enquête udditama e dow on sifo yaranno koye duuɓi 37 woni ko yaranno kanko oɗon suka gorko mo ganduɗa tawa tan kene haɓɓa ha tiiɗi fiya taw kadi ko piggal musgal no fewi bayaha to ne kadi ko suka gorko mo duuɓi 30 tawane welta e lekki pompier kame gendarmerie mbawi arde toon
ɓandu makko noon ƴetta nawa to morgue oɗo saa noon enquête aji gudditama hen kono ko laaɓi suwa taw heɓede ko fate banggue wonande ko jeeyi sababu wartademo to Médina ko jeeyowo jawdi muɗum kame guertoɗe on noon nottoto ko Emma Tall mo duuɓi 49 kañum yaltini fetel mum felli biyeteɗo Ibrahima Karuma on noon ko duuɓi nogas kañum ne hoɗi ko toon to Médina wonno koye merade jawɗi makko e wujjude nde kanko no yaltini fetel o felli on Boal ñamal ko ɗon felli on ne tawe to hôpital kanko noon o nanggama par commissariat mo Médina o waɗama garde à vue kono noon omo jogui kayitaji wonande kay sifarende wonande omo jogui kayitaji taw kadi in kayitaji woni hen kay ko rende jawdi omo jogui so kayitaji yamirore on wawi jogade fetel ko noon koye tayade nde tawno ko ñalawma sanga 15 heures o fellima o wawno jogade feere wonde nangude on ko wona fellude ɗum oɗo sa mo tawe e juuɗe ɓeena a dadiɓe ɗum uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie Mauritanaɓe tatto kañumen goni biftaɓe par armée Israël kamɓe noon ɓe gonno koye bateau folata eɗen gandi koye ɗi ñalɗi wona to banggue coftel e ɗe maaje kaɗɗe woɗɗani Gaza ko toon armée leydi Israël wawi biftade ɓe kamɓe ɓen noon Mauritanaɓe tatone hen Mohamed Baba Saïd on noon wonande on noon ko ingénieur ene wonde goɗɗo mbiyeteɗo Islan Wuldu El Maloum onne kadi ko étudiant goɗɗo mbiyeteɗo Cheikh Wuldu Mohammed kamɓe kala ɓe jiyama e vidéo goto aɓe ero hen autorité ji leydi Mauritanie nde wawata kay ƴamandeɓe tefore beele ɓe mbawa ɗaccitede eɗen gandi wona kamɓe tan waɗi noon naggaɓe hewɓe taw koye dow on sifa banggue ɗen maaje Gaza kodi mom e Israël jagorɗo Mauritanie to banggue énergie kame pétrole Mohamed Wuld Khalid o holliti caggal batu jagorɗe hanki wonande oɗo saa nden kay kisal carburant oɗo saa jeeyi sababu Mauritanie moftude ko heewi ɗum ko caggal nde ɓe ƴetti pellital haɓade yogay carburant ji jaltinteɗi leydi ndi ne nawe banggue Keerol hedde banggue leydi Mali o holliti ɗum ustima no fewi ken tolno 34 e kala temedere nden ene hewno no fewi o holliti kadi katgol otoji dogde jamma jeeyi sababu wasde ngakkude carburant e nder leydi ndi Mauritanie kadi wawi tigui moftude faggudu mum ha tiiɗa to banggue carburant e dow ɗiɗon fannuji kala muɗuma to Zouayrata wi Sahara Média ko fisiyata woni ko fellande waɗi toon ɗum noon ko wonɓe oto men mo hinde Toyota ko ɓen jani e oto goɗɗo mo hinde Toyota jeeyaɗo e société mo mbiyata Agipcom mo ganduɗa on société noon liggoto koye kanko on oto noon joom on société mo ganduɗa on société on oto julnoɗo ken tolno e kiloji 3 kanŋe ko on oto fella ponoji muɗum to banggue ponoje gauche et droite kala mbawi fellede hen caggal nde on oto dari noon ɓen wonnoɓe oto men gaari guitti kanŋe o ha laaɓi dogui kene fronde 90 kilométre hakkude e Zouayrata oɗo saa noon gendarmerie yeehi toon udditi hen enquête jaaƴo no fewi beele ɓen wadɓe ngal baɗal ɓe mbawa fawede juuɗe taw koye dow oɗona sifa kene tolno e ujunnaje 200 suka woni heblaɓe taw kadi gon heblo finance o yalti koye union européenne ko fate banggue haɓade guila to banggue drogue e haɓade ko fate banggue konnguɗi mettuɗi e haɓade leñamago e sifaji kewɗi e nder leydi Mauritanie beele kadi wawde tigui wallude yi sukaɓe ha mbawa dañde golle haɓade ɗanle ɓe ndewani lawol taw kadi koye dow ɗin sifaji kala muɗuma tamakchet walla mbiyana tamashek ko suka debbo goto tamashek ko suka debbo goto waɗi vidéo muɗum omo yeeri hen horejo leydi Mauritanie nde wawata walludemo e Mauritanaɓe kala wonande sukaɓe worɓe joyo sagotaɓe joyo kañum mbaɗimo viol caggal nde ɓe pimaɓe keeli ñiiƴe makko holliti oɗo sa wuuri ko caɗele mawɗe no fewi accident jamma hanki o natirde Nema Sara Carrefour Sara Carrefour
Albaga ɗon an accident waɗi ko on oto mo hinde katkata waɗi noon goto basen fittan waɗi hewɓe gañiɓe hen kanko no o iwno ko banggue jeune andeka kanko on oto o yani tan hawo tarli goto noon wasen fittano muma waɗi noon hewɓe gañiɓe hen ko wala ɗum ko kadi cetal jongal nden kay kisal booli Mauritanie ɓe kolliti toon to jeune kabano ene wayno ko zone France mo Nouadhibou toonne kadi oto goto hanki kañumne waɗi accident ha yalti barriére mo zone kabano noon ko suka debbo dogganno ɗum on noon wonno koye janggude oto on kam waɗani maɗo ni gañiɗo hen so wona oto jando banggue diwan nema o. lewru korka darima belñurmo damude jeyge guddama belñurmo gal jannade gudditama belñurmo seydineji dumbama belñurmo golle moƴƴe cowama belñurmo dofi men jafama belñurmo so julde nde yettima illumo julde taske yettima belñurmo julde layya yettima belñurmo layyaji men kirsama belñurmo yimɓe ɓe ñantima belñurmo ñagoɗen ɗon Allah yinjimo. So en giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali teskama o sa cattugol ko fali banggue daabeje e lamorgo leydi ndi Mali to capital Bamako ha yogay nokkuji nde tawno dente e moɓodirde kame coggol jawdi ne satti no fewi kono kadi teskede daabeje ceergol no fewi ha wona seeɗa hewɓe finoɓe Bamako nde julde ko caɗele mawɗe kono kadi e kuppiraji courant teskaɗi gam ngakkugol galas ɓen ñotoɓe ɓen hutortoɓe ko fati banggue courant kala ene jogui saɗede mawde no fewi woni hen hewɓe oɗo saaha kutorto ko panno solaire aji no fotiri kala beele mbawa dañde activité ji muma no wawi fotirde kala muɗuma to bankas ko atan jangu woni ko waɗi toon waɗi hewɓe gañiɓe gon jangu neɗɗo goto wasin fittan nokko bireɗo Kumadou noon tawete koye commune mo bankas sanga 3h jamma daabeje kewɗe nayyi beyi walla mbiyen nayyi e baali ko heewi hen wawi tigui ɓoftede nawa ha laaɓi ƴewdintoɓe rewido golle armée leydi Mali kame dingiral walde leydi Mali ɓe kolliti ngol woni goo armée leydi Mali kame wallidi mum Africa Corps hutorade bombo baɗɗo ɓikkon nder on bombo soɓe beddima ɗuma ene sortina bombo yon tokoson kewkon kala ɗo yani fettata kene tolno e 1.5 kala bombo ene yaltina kon ɗon ɓikkon ɗum noon hewɓe hutortoɓe ɗin fannuji koliti on bombo koko haɗa hutorede guila 2010 e nder windande nde gam cetal jurnittogal kaɓirɗe pewnaɗe bomoɗe holliti ɗum moƴƴanta ɓiɓɓe leydi ndi so tawi fetti wonata moƴƴere wonande ɓesguji leydi ndi on bombo hutorama toon to Ukraine hakkude Russie kono kadi toon to Syrie Bashar Assad hakkude Hobel Matlab e goɗɗi kala kolliti noon hewɓe anduɓe image janggi hen wonde hutorade oɗon fannu siftinimon ɗi dumunnaji kala armée leydi Mali holliti waɗi piyanɗe kewɗe no fewi ɗen piyanɗe koye nokkuji kewɗe nder opération Ndiwowa e nder région de Gao général l'Élysée Jean Daw holliti batton fiyande tenden fiyande ɓe keeɓi hen fandare mabɓe to Tombouctou kadi armée leydi Mali holliti hutorima banggue laaɗe diwoje kono kadi teɓɓiti toon otoji ɗiɗi ha wonti ndondi wonde otoji tati goɗɗi ɓen wonnoɓe hen ɓe mbawi hebde fandare mabɓe ɓe nderguiti kaɓirɗe kewɗe no fewi to diwan Aguel Hokka toone kadi ɓe kolliti piyanɗe mawɗe ɗe ɓe mbaɗi toon haɓe keeɓi fandare mabɓe taw koye dow oɗon sifa finoɓe to Ansogo kolliti lebbi ɗiɗi goni koye niɓɓere ngalano kuura kono ɗo saaha kamɓe teskima kuura wattattude seeɗa hayso tawi woni ñiɓata yaaha kono kam ɓen taheteɓe fewneɓe galasa
e wutortoɓe gueɗe kewɗe gala goɗɗe kolliti oɗo saha kam ma mbaw dillude haysoko seeɗa no fotiri kala mumena jeheten ko ton to jeune mo ñono finoɓe toon kolliti goni koye caɗele mawɗe no feewi ɗum ko caggal remoɓe maaro taweteɓe ɗon ɓe kolliti ka ndema rewka lawol sakuji maaro nane tiɗɗi ha heewi ɓen hewnoɓe yewede toon to Bamako otoji ngala transport wawde yaade ko caɗele ɓe guuri to banggue faggudu ko maɓe jeeya waɗa koɓe dañi oɗo sakuji mabɓe kala nana lappe nangue hay to ɓe mofti ɓe ngala ɓe kolliti noon jogorini ko bonde tene kadi guura koko sattaniɓe oɗo saha mo gonɗen saabu kamɓe ko maɓe jeeyde ɓe jooɓa hen ñamale mabɓe ɗe ɓe ndemri koɗo maaro ko hen kadi ɓe mbawata wuurde e wurnude kadi campagne goɗɗo moɓe jogori faade taw koye ɗin fannuji kala mumena mayde Kapral Aissa Bari Ñawore yani Mohamed Haydara moɓe tuumi ko on yoɓi fittano makko kañum e ballitiɗo muɗum biteɗo Bakary be Sangare on noon taƴanama duuɓi jeeɗiɗi e kaso so tawi ko Mohamed Haydara on noon ko kaddi gurdam e kaso on Kapral Aissa ko joom suudu makko wonno mo yoɓino fittano mum tribunal mo Bamako taƴi oɗon sariya ñalawma hanki o to Guinée Conakry paɗen tribunal mo mamu yaltini ñawore muɗum nden ñawore noon ko ɓe rewɓe ɗiɗo ɓe sage-femme en yeebinoɓe poste taw kadi ganduɗa ko centre de santé soya ɗum ko caggal nde debbo cowiɗo garnoɗo ha yetti gam yidde jibinde tawaniɓe ɗon ko caɗele mawɗe noon woni ko wuuri ɗon ha weetine jiime ɓinguel mum ngel jibini boowal ɓowɗi e niɓɓere kala muɗum teni kadi kamɓe koɓe yaaɓe boli mabɓe aɓe guddinde suudu safara ɓe ngala ɗon ñawore mabɓe yani hanki lebbi 15 e kaso hen lebbi 12 lebbi 15 e kaso hen lebbi 12 ɓe lelota ko ɗum ma goto mabɓe kala no yoɓa million ngaji 3 e koppereje franc guinéen kono kadi maɓe jooɓe e dow wonande ngal baɗala ngal ɓe mbaɗi Rafi Ebola Côte d'Ivoire gouvernement mum holliti ƴetti pellital haɓade oɗo Rafi mo ganduɗa tampinɗo toon to RD Congo kame Uganda kala kolliti teste e rentade erima ɓesguji leydi ndi ɗannotoɓe e natoɓe kala ha tenti noon wonɓe nde leydi ndi jomumen ɓurata wawde rentade no fewi nde tawno oɗo ñaw Ebola jagoɗɗo ceerno ɓalli holliti ƴetti hen peeje mawɗe no fewi to RDC Congo o Rafi Ebola nana ɓeydo 130 ko fawi neɗɗo woni ko wasi hen fittanum hewɓe henne maaya taw ngalaka hay kaɓirɗe ko gubbira nde tawne gandi Ebola so joomum yalti abnuno ko gaska asete ha luggiɗa joomum suume nanne hen ne jogui seno mbaɗirta taw Rafi o wawata rabde hay goto ko Rafi so raaɓi neɗɗo wontata ko fièvre tene kadi ko saɗɗede mawde wontata ko Rafi jawɗo warde no fewi oɗo sano e mesa catal tammigal ceerno ɓalli windere holliti ƴetti hen peeje mawɗe no fewi gam wawde tigui addude hen laaɓalla beele oɗo Rafi kay wawa huncede ko ɓuuri yawde e yaccade hôpitaux ji ɗi gala ko kewɗi hakkude Uganda ko wona ɗum ko États-Unis de Amérique haɗi yimɓe mum yilloyade toon to RD Congo ha toon to Uganda ha toon to Soudan ko wona ɗum ko noon wonande yogay leyɗele arabeɓe kañumenne kadi oɗon sifa gam teskede oɗon Rafi ko ɓeytoɗo layde toon to RDC Congo ha toon to Uganda to Nigéria ken tolno e soldaji jeeɗiɗi kañumen mbasi pittali mumen yanoɓe opération haɓoyde l'organisation état islamique nde ɓe gartata ko nden ɓe pelɓodiri e Al-Shabaab ngal pelɓodiral laati koto banggue keerol hakkude mabɓe e leydi Niger on groupe moɓe kawri woni groupe mo mbiyata Lakku Rawa ngal pelɓodiral ne tawi nder zone de Sokoto jeeyi sababu ha soldaji jeeɗiɗo ɓe leydi Nigéria mbasi hen pittali men hewɓe gañima hen armée leydi Nigéria holliti hakkude mabɓe États-Unis Amérique jungo e jungo gam haɓade ISWAP l'organisation état islamique Boko Haram ɓe kolliti ɗe piyande ɗe ɓe mbaɗi jeeyi sababu ɓe jooɓima ken tolno e 150 fittando taw ko ɓen jeeyaɓe ISWAP ɓe kolliti ɓe teɓɓiti
gay nayi mawɗi no feewi taw ko jeyaɓe e ngal cetal bitengal iswaba ko wayno abou bilali ɓe kolliti ɓe teɓɓitinum e abdoul wahab goɗo mbiyata abou moussa e goɗo mbiyata abdoullah muhina ɓeɗo kala ɓe teɓɓiti pittali men to Congo Brazzaville capital ngal ganduɗa ni moftiki en tolno e million ngaji ɗiɗo bani adama teska toon guilñande asende ko caɗele carburant ya ngara ene satti no feewi station ngaji kewɗi ko ranguji juɗɗi otoji kewɗi motoji kewɗi ngaari ngam teskede rafi caɗele carburant ko wayno gasoil essence ɗiɗon fannuji kala mumena paadena ko toon to jolam jaberi israila jagoɗo finance leydi ndi holliti heɓi humpito iwgoye procureur CPI ngam waɗedemo mandat d'arrêt international siftinde moɗon wonande 2024 novembre CPI waɗino mandat d'arrêt wonande Benyamin Netanyahu hoore jagoɗo mo leydi Israila États-Unis d'Amérique les Sénat holliti ne sakka peeje beele ɓe koninkoɓe yeebaɓe par Donald Trump e oɗo hen guerre hakkude Israel hakkude Amérique kame Iran hono ɓen mbawirta artude beele o guerre gasa nde tawno wondande États-Unis Amérique Donald Trump sarɗiyeji ɗi fawi ɗi Iran ne tarto ɗin saraji kono ko ñalawma hande o jagorɗo affaires étrangère mo leydi Pakistan tawama hande to Tehran beele jokkude kaldigala o guerre gonɗo hakkude États-Unis d'Amérique e Iran beele gasa ha laaɓa ha wiya ceera Iran wonande guide suprême wonande o biyeteɗo Mojtaba Ali Khoumayni wo erima e dow bindol sabu gandi guila wo toɗɗa o feeñani taw o erima ɓesguji iranaɓe nde ɓeydata jibinirgol mumen ngam wonande keewal ko ɗum woni doole o holliti noon oɗo saaha e windande yaltunode Iran kamɓe kala soɓe ndenti koɓe capanɗe jeenayi ɗiɗo taw ko million e limore yawtunde beele ɓeydugol kewendi e dow oɗona sifa to Moyen Orient Émirats Arabes Unis holliti wonde dornaji jannoɗi e central nucléaire mabɓe mo mbiyata Barakha ɗin dornaji giwi koto banggue Irak kono haɗo ɓe ganda taw hol beddiɗo ɗiɗon dornaji leydi Chine hakkude Russie ɓeydude jokkodiral faggudu commercial e nden kay kisal ɗum ko hakkude ɓe lamɓe ɗiɗo woni hakkude hen Jinping hoore Chine kamene wonde Vladimir Putin mo jillu mum gasi hande o wonande toon to leydi toon to leydi Chine ko fati on fannu ko wona ɗum ko Vladimir Zelensky mo hoorejo leydi Ukraine holliti oɗo sama ustu addoyde doronaji toon to Chine ngam teskede hakkude Chine e Russie ene ɓeydi ɓattodirde winimo noon ko beele ɓeydude nden kay kisal leydi makko ngam wasde hoolade wone doronaji so wona ala ko mofti e nder mumenen musidɓe tedduɓe ɗum wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr mon ndulmaji to karalagal to ko Saydou Abou Bamoulik Sebe Gergol ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen